bandiraɓe ko welama mawɗo hande joɗade ɗo henna huccodirde Amadou Kane Bergman waddude makko yewtere Fattam Lamire nde tawno neɗɗo wona no wini wayi no waɗiri ni ko noon tan wayi monsieur Kane ko adi fof calmina dendagal bandiraɓe daroɓe Windire TV tawa koye émission Sénégal men e on saaha puɗɗoɗen nadde e bundi yewtere nde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe onon fof mi salmini on goto fof inde mum e yettode mum kadi mi salmini vraiment Windire TV ganduɗa ko chaîne mo ganduɗa yimɓe fof ene jeeɓa ɗum ene yaltinano yimɓe kadi émission ngaji Fattam Lamire. somin mbinoma de 7 ans à 25 ans 35 ans somin jiiloma Amadou Kane holto min tawata ɗum exactement so haalano min Amadou Kane holi on holko mbiyata bandiraɓe? Merci. Eyi ko Amadou Kane Diallo mbiyetemi jeeyami ko wuuro ne wiye Cankon Ɓoggel wuuro ngo ganduɗa merci ene woni e nder commune mo Ogo département de Matam région de Matam e wuuro ngo kadi ko à 3 kilométres e nokku to gonɗen ɗo e ko à 6 kilométres kadi woɗɗo ɗum faade Wourossogui e min mbiɗa wawi wiide komi produit de la diaspora par ce que jaltumi Sénégal ko taw mbiɗa yara e duuɓi 13 komi ɗanniyanke mi waɗi parcours juuɗo de 13 ans presque jaltumi ɗo e Sénégal ko taw mbiɗa yara e 41 ans ɗum woni ko nokku juuɗɗo ni en dewi noon leyɗele kewɗe kadi ko ɓuri heewde kadi ko peut être ko tardinen yawdinade liggey ko banggue formation ngaji e banggue jangde tuggude Côte d'Ivoire faade Cameroun faade Gabon haal itti en ɗo mi nawi on leyɗele tubakoɓe fof faade États-Unis faade France e Allah joɓino en Allemagne ko toon vraiment mbaɗen carriére meɗen ko toon kadi yimɓeɗen gartuɗen ɗo e nder leydi joni noon caggal oɗon dumun mo mbaɗɗa e ladde Seko no haalpulaar en kewi manan wirude ni Amadou Kane hamin gandi Amadou Kane hamin gandi ɗum mais Bergman holto ummi d' abord haade men ɓennude Bergman ne wayno ko inde allemand Berg ko montagne man woni neɗɗo Bergman noon ene firti neɗɗo ngabbowo e dow hayre walla neɗɗo ndemowo walla neɗɗo jiɗɗo ngabbude walla neɗɗo jiɗɗo yaade to toowi mais ko inde no ganduɗa ko inde almanaɓe ko toon inde nde immi caggal nde gartuɗa investissement mo mbaɗɗa ɗo henna e nder leydi ndi yimɓe hewɓe ene mbiya wadde won ngaaluji to banggue Fouta ga way kono weddade cengle mum e maayo nde tawno hewɓe ne jaggui Fouta ko ladde hol pellital ngal joguiɗa walla holko jiiɗa ha guittuɗa ngaaluma aɗa waɗa mana gayna e Fouta eyi par expérience ko Allah hollimi e nder ko jiimi e laddeji he ko ɓuuri famde hen mbatta investir koto ganduɗa nokku ala haydara par ce que wayno France en walla Allemagne en walla États-Unis en wiide ne waɗa toon des investissements ene wayno tawata ko foof ene waɗa ɗum e nokku men noon gila ko ɓooyi ene wayno yimɓe ene jogo kulhuli wadde hen investir par ce que ko désert walla nokku o ne tiiɗi ene wuuli eko nandi hen mais ko nokkuji mbaɗi ni tan kadi mbawi wadde développé leyɗele mumen par ce que nokku mo ganduɗa ala haydara kala ko mbaɗɗa ɗon ene yiitini donc ko guila komi cukalel mbiɗa jogui andiya ɗanngal ngal fawi tan ko yiilade gandal artirde ɗum e nder diwan he wodda ko waɗi Allah wurtimi noon e banggue ko wayno tourisme en ni ɗum tawi ko ɗum tagui hande waddemi ɗo hôtel e nder Fouta beele wona risque ƴettude ngaalu poɗɗo dani e waɗa ɗum ga henna no yimɓe hewɓe mbirata ni ko risque ƴettuɗa est ce que ala no kuuli huuli e somi waɗi ɗo henne de ngaalam ngu so renaki tan jogormi ko nimsude eyyi risque kam ne partout kadi alay saago so felliti liggade ƴetta hen risque eyyi risque o kadi ko risque limité eɗen gandi diwanu meɗen Fouta hayso diwanu jorɗo Kongo won gueɗe kewɗe so tawi a felliti wadde ene wawi Allah waɗa hen suturo donc risque o mi jogaki hen kulhuli ɗi ganduɗa kene haɗami wadde investir e nder Fouta mbiɗa waɗa incité kadi bandiraɓe foof ɓe gandu Fouta men o ko Fouta baɗɗo avenir banggueji ɗi foof noon so banggue ndema so banggue gaynaka so banggue tourisme kala ko jiiɗa so tawi a felliti a darima
arani hoorema a waɗi ɗum e Fouta mbeɗa yakori ma Allah waɗi hen sutur. Yimɓe heewɓe ene mbiya manan mbaɗi nokkuji jippurɗe ko wayno hôtelaji e nder leydi ndi walla e diwanuji ɗi kono soko tawi a ari a tawat gueɗe ɗe ko gonga ko hôtel kono noon ala capacité wawde jippinde yimɓe heewɓe beele hôtel Bergman ene jogui capacité wawde jippinde hayso yimɓe temedere walla yimɓe capantato eko nandi hen par ce que min no birtortomi ɗum bowal to ni moylol eyyi ko adi fof ko jarnade wannoɓe ɗo ko wayno hôtel aji auberge tawɗen ken fuɗɗa donc on fuɗɗuɓe vraiment initiative uji baɗɗi fayida e hunde foof kadi yahat tan kene ɓeydo jiɗɗen ko hitande foof yo to wonno adana ɗo yo ɓuur ɗon donc effectivement ne wonno mais enen en gari en janti hen hôtel o kam wona hôtel tokoso ko hôtel joguiɗo capacité mawɗo ene jogui presque plus de 80 chambres parmi chambre uji ɗi noon en jogui hen des sites uji mawɗi ganduɗa hoɓɓe ene mbawi jippinede hen en jogui hen salle uji de conférence, salle uji de réunion, salle de fête, salle de mariage. Donc ko hôtel mo ganduɗa hande e to jareten ɗo hôtel gandaɗo e nder leydi he kadi ko fierté fuutankoɓe foof. voilà ko wona ɗum neɗɗo kala ɗo woni ene foti jogade kisal to kala ɗo wawi jippade haqqille mum ne foti yedde to banggue sécurité eɗen gandi enen eɗen goddi guure e lamorɗe ɗe to banggue sécurité beele so tawi neɗɗo ari ɗo arde ɓesgu mum ari foftade eko nandi hen walla séminaire uji beele so tawi naati gallo kadi no wondi e kisal so wona ko umme kuɗol Allah ala ko heɓat ɗum ɗo henna to banggue sécurité. Oui, hôtel o quand même ko hôtel standard qui répond aux normes internationales. ene wayno ambassade des États-Unis des Nations Unies kamɓe foof presque ɓe gari ɗo mais première préoccupation mabɓe kamɓe wonata ko banggue sécurité ene wayno nde mbaɗi évalué hôtel o nde ɓe tawi omo waɗi répondre vraiment à des normes sécuritaires e banggueji ɗi foof donc ɗum kam en gala hen kulhuli hôtel o ko hôtel denaɗo ene waɗi presque plus de 250 caméras en jogui sécurité kadi timmuɗo donc vraiment hôtel o ala risque niveau sécuritaire. Hôtel o ala risque to mana to on banggue ko wona ɗum neɗɗo so tawi jippima hôtel sa kalten ko haala hôtel en kalat haala ñamde neɗɗo koko ñamata koko yarata to banggue produit ji ɗi ganduɗa ko ɗiɗo produit alimentaire ko produit o mbaɗa ɗum importé immo caggal leydi walla hôtel o de kañum tewu en liɗɗi en eko nandi hen légume en fruit en eko nandi hen. Hôtel o no pamirta ko hôtel o ko produit local kala ko jiiɗa e hôtel he koye ɗo e nder Fouta immi tugui noon ko guila e liggotoɓeɓe ene wayno sukaɓe liggotoɓe ɗo ɓe mum ko fuutankoɓe waɗaɓe formé soit par le centre de formation professionnel de Matam soit ƴettaɓe mbaɗaɓe formé donc hôtel o ko ala neɗɗo guimmiɗo banggue goɗɗo ko fuutankoɓe bolɓe par ce que l'idée o ko wadde yimɓeɓe formé beele ene jogo hen yiyande jogo hen avenir jogo hen métier ko fati produit ji ɗi kadi eɗen gandi Fouta eɗen goɗɗi Dakar seeɗa kadi kewɗe ngala ɗo ena Allah hokki en feere noon wadde ɗo kala ko fati ko hôtel o sohlata koye nder hôtel he fewnte guila noon e ñamde muɗum yarde mum ko forage uji min jogui affaire tewuji ɗi guertoɗe e tewuji e nayyi foof ko min jogui ko ferme affaire ndema o kadi en jogui périmètre maraîcher kala ko fati e tomate en basalle en suppome en orange en limon en ala hen foof ko sodate banggue goɗɗo a yahat guesa tan guitta ko cohluɗa ko jaaha kirsanɗa guertogal walla jawdi parna cuisine nawna client ko noon wayi. est ce que parfois a nanata neɗɗo wima bon min de mboɗo wirtotono ɗo meeɗano kam e ɓerdam gonɗinde hôtel o ene jogui capacité wawde jippinde yimɓe hewɓe walla ene jogui fayida mo ganduɗa ko norme international. sa wirtima ɗo a wawata andude ko woni nder ene wayno ni collège men immotoɓe Dakar so gari ko adi foof ko eɓe kaare oɗo nokku holno wawi wonirde e nder Fouta wadde mum ouvert heede mum leɗɗe ko ɓuuri wadde yimɓe étonné ko nokku o ko nokku kewɗo kokkoceji ganduɗa cikkanɗen ɗum ko Dakar tan woni kala lekki miijiɗa nana e nder hôtel he donc hôtel o ko hôtel Diadio hôtel mawɗo kadi omo jogui capacité total 85 chambres 3 salons et 3 restaurants norme international donc hôtel o kam kala ko miijiɗa e ko hôtel waɗatno
ene wayi nana e hotel heen mbele so tawi yimɓe ngari ɗo ɓe jiida cirol ɓe cohlata koɗo leeli kono ɓe cohlata koto mbaɗi spectacle ɓe cohlata koto mbaɗi réunion ɓe cohlata koto mbaɗi conférence mbele hôtel o fof ene paari wawde e jaɓɓade ɓeɗon fof moni kala so ari ko cohluɗa ko ma heɓ ɗum ɗo tawa a dérange ani a perturbani goɗɗo ene wayno ɗen gueɗe fof e nder hôtel he eɗen jogui ɗum eɗen jogui nokkuji ko ganduɗa ko conférence uji mbaɗata ɗo to kaldeten ɗo Nations Unies nan ɗo henna ene wayno hay goto tinaniɓe eɓen ɗo e hôtel he eɓen ɗo e salle mabɓe mbaɗa réunion ji mabɓe e cérémonie ji mabɓe hanki wonno ɗo ko cérémonie fina tawa hecci hanki wonno ɗo ko CRD uji des organisations internationaux donc hôtel o amin mbaɗi en sorte que kala garɗo ɗo wayata comme no galle mum woni ni en mbaɗi en sorte hay goto watta déranger goɗɗo wala sakko tawi aɗa jogui wasiya mo paruɗa e ɓe ganduɗa en jogotono ɓerɗe ɗiɗi arde jippade ɗo erago jimmi wiide ɓe ganduɗa en jogono ɓerɗe ɗiɗi so tawi gaari jippima hôtel Bergaman ene wawi ko katojinata ko mbawa ɗumen hebdude en 100% holko jertinta ɓenne pour ittude kulhuli walla e sikkeji e haqqillaji munen hôtel o nde maten ɗum en miijima hen gueɗe ɗe foof par expérience e ɓoyde en ladde en gandi yimɓe men artoɓe ko potata sohlude ko ɓuuri hen hewde anani eɗen jogui yimɓe hewɓe jomumen canko ladde avion artirɗe men ha aéroport gaddi toon e oto mais haade mumen yettade wuuro men ngala hayto kawri donc ɗo eɗen mbaɗi ɗo juma eɗen mbaɗi hen aussi morgue eɗen mbaɗi hen nokku mo ganduɗa so dental ari ene wawi fadde ɗon fandirde ɗon ɓurɗe fof ene mbawi tawdirde ɗon ene mbawi julde ɗon haade yettoyade groupe men te on service ene wayno ko service gratuit ni wona service joɓeteɗo ko fuutanko foof mbaɗana ene way noon tawa yimɓe heeɓe ganda par ce que mbeɗa waddi remarque ɗen gueɗe ene manque no en no feewi par ce que hay ni to aéroport men mawɗo Dakar to so tawi won duttiɗo sen gari jeeta ko yimɓe fof ne daari ene darna ne ngala to jooɗi e tuta ɗo noon eɗen mbaɗi nokkuji ma en mbaɗi nokkuto joɗte eɗen mbaɗi to ñamate to yarate to salliginte to lorte mais fof ko service mbaɗanaɗo pour fuutankoɓe wona service joɓeteɗo on service woni ko à l'extérieur ɗo ten woni koye damal hôtel hen donc kala mo andano andira on service kam nan ɗo hen ko gratuit kadi ɗum noon ko welema mawɗo kadi guitta temps fodde wonde mintaji poɗɗidani dokka ɗum manan renndo ngo e hollirde gueɗe pattam lame ɗe ganduɗa aɗa waɗi ɗum mana e nokku o moni kala ene wawi kala mo Allah arsugini ene wawi ñembude nde tawno ñembude golle moƴƴe ko hunde wande fayida wasiyoma e mbaynoroɗa bandiraɓeɓe e Bindira TV beltanimama merci ko salminde vraiment bandiraɓe holliddeɓe nokku o ko fuutankoɓe mbaɗana ɗum service aji kewɗi nan ɗo wona service aji joɓeteɗi ene wayno jomum ne yiiɗi huttinde ne yiiɗi wadde mariage ene woodi saluji min tottat ɗum ko gratuitement jomum ne wawi wadde ene yiiɗi wadde jiar ko noon jomum ne sankora ko noon kala ko faati e dal e jeeyaɓe ɗo e Fouta service aji kewɗi so wona tawa ko luude suudu ne yiiɗi walde hen service aji keddiɗi fof ne wayno ko gratuit ni ɗum noon ko wadde incité fuutankoɓeɓe ha ganda won nokkuji nana e nder diwan men hen ko nokkuji ɗi ganduɗa enen ndendi kadi ko nokkuji kadi parnorteɗi ko refti hen ko kala guimmiɗo kadi nokkuji goɗɗi ari ɗo henna weltoto e fuutankoɓe par ce que tawata ɗo culture Fouta tawata ɗo ko service ganduɗa ko pattam lamo sa ari noon ka koɗo premier jippude ma on image jogantoɗa to paɗa ɗo donc en mbaɗi en sorte que vraiment beele Fouta foof ne yiya hen hoore mum beele kala fuutanko kadi ene jogo hen courage anda diwan men o aɗa wawi liggade hen aɗa wawi wonde hen aɗa wawi dañde hen kala ko ittannoma ɗo e nawma banggue goɗɗo e ballal Allah aɗa wawi dañde ɗum ɗo e nder diwan he mbiɗa waɗa incité ɗanniyankoɓe men ɓe yoɓe jogo miijo artude e nder Fouta he wadde hen investir wadde hono mbanmi ni mbiɗa andi won waɗanoɓe noon guila ko ɓooyi mais ha joni yooɓe continue hotoɓe jogo hen kulhuli haydara ko Allah jarama a jarama Bindira TV min beltanimama guila hanki kadi min jii darde ma e pulago min jii darde ma e fina tawa mbaɗa ɗo donc min gandinma kadi annene mamin gon sponsor ma kala ballal min potata wallude mamin balle par ce que an ka ballowo Foutankoɓe donc Allah jarama on jarama merci beaucoup bandiraɓe wonno koɗo men ko Amadou Kane Bergaman mo ganduɗa ko kañum Allah ardini e hôtel mo ganduɗa ene wiye Bergaman hôtel
ɗo taw ko e nder reedu Fouta ko e nder leydi Sénégal mboɗo sikki on paami ko ɓuri hen ko hawnade ne waɗi nokkuji kewɗi ɗi ganduɗa nen ɗo henne e nder hôtel sa ari ma hutoro ɗum tawa mana ko gratuite ɗum noon o haali ɗum en duttata ko hen so waɗi gantiɗe yewtere he bandiraɓe min ñaguima yafuya so longere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yilno min dokkan mon aadi e neɗɗo pattam lamo goɗɗo baɗono Amadou Kane Allah jarama on jarama.